الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتمني انجوري ودندanga bandirabe tawabe do e nanobe en fof to mbawi wonde eden jetti Allah no feewi hon dibe ñalawmaaji ko ñalawmaaji jettirten Allah ko ñalawmaaji jeyten e mum jaabade duwawuji ceerno en ko ñalawmaaji jeyten e mum laabi ɓamtaare e jeese meɗen sabu men andude kala ɗo gandal ala ɓamtaare ala ɗo e sabu men kadi fellide kala ɗo gandal darta jortama ma heɓe ɗon te kala ɗo gandal heeɓi inchallah ɓamtaare heɓata ɗon inchallahu taala e dow kadi eɗen jettiri Allah wonde ngal gandal dartata ngal e duniyade yehitenu ko e dow eɗen pellita eɗen piɓi eɗen jaadi hen e ceerno eɗen jaadi hen e fandare makko eɗen jaadi hen e yidde makko ɗum waɗi jorta men ne mawni wonde so Allah haaji wone o ko heɓoto inchallahu taala ya lew ceerno moƴƴere no ceerno heewi wiide ni goto men fof so fini no foti wiide noon yallew ceerno moƴƴere e sahaa mo immi o dari omo felliti haɓanade l'islam o ƴeewo tawi ala to o wawi rewde haade makko nde daña woni tigui rigui sowona o walla Qur'an o ha jangga yiddemo Qur'an ko heen jeeya kono andema oɗo haqiqa kadi ɗum wonno fobre nde sabu ene anda ala fof dino wawi foccade taw Qur'an o andaka e on sahaa noon holko kewno to banggue laamu ga imma a janggi école a janggata Qur'an walla jangga Qur'an a janggata école on sahaa ko ɗum wodno janggowo école fof janggata Qur'an janggowo Qur'an fof janggata école so wayi noon e yeeso julɗo sikki ala kirno dina muɗum ƴettata Qur'an o woppa école o wawa amnade on sahaa ka julɗo a yiɗi dina ma gonga de gonga cuuɗa école goppa Qur'an wawa amnade ko ɗum saabi nden ceerno waɗi hamlaji tiiɗi haɗa tinde e haɓade école e haɓanade Qur'an waɗi hen ɗangal walla ɗanle e nder fuutaji he kadi e jejjita on sahaa e nder Fuuta surtout Fuuta école aji ne keewi no feewi sabu toon jangde Qur'an no wurno toon no feewi kayɗo ɗo Qur'an wonno école nansara muɗum école aji mawɗi nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa Qur'an e alano koyno ga ɗiga diwanuji wona noon école heewirno ga hay ɓundu e ko nandi hen foof école heewirani noon ne heewiri e nder Fuuta ni e lee ne jeeyno e fandare gadde leydi ndi on sahaa mawde école e nder to Qur'an wonto ɗum noon firti ko yo école o so wuuri Qur'an o maaya en mbiyata ko ɗum o daranno kono en nandi ɗum wonno toon sabu so janngoɓe tan leydi foti janngude nokkuji goɗɗi ngara Qur'an ɗi école aji ɗin tan ma walla no ɓen noy waade fof kam ceerno yeehi hen o haɓama hen o findini hen yimɓeɓe kadi ɓe jaɓi finde hen gandita hunde ne wanno fandare e ardiɓe leydi on sahaɓe nde ceerno arti haa ɗo heɓi kon ala dariɗo immade e laamu leydi ndi kala ɗo o yaano o wi école moƴƴani yo ruttu ɗon o wiya école ne moƴƴi ɓe janngo école
nde yamre ari e makko o neltiniraɓe wonde kanko kan haala wona haala makko ko haala Allah en laɗa mum o yo famɗide kam firtude haala Allah o yata on firta ko Allah haali omo haala goɗɗum laamu mum nelti e makko woto ɓennu gulundu jusqu'à nouvel ordre yo deej ɗo woto yaltu diwan o wi neraɓe so jeehi mbiyon Senghor mbiɗa fecci gurdam pecce ɗiɗi lebbi jeegom mbiɗɗo mi rema ko gallam ñaami lebbi jeegom mi yaha findina yimɓe e diine he joni noon immo ko imminta kam joɗimo ko joɗɗinta kam mbiɗɗo ha lebbi jeegom so lebbi joni gasi no Allah wi fof min mbaɗa noon ha lebbi jeegom ɗi gasde caɗele keewi toon dillereji mbaɗi toon fitnaji keewi hen no feewi noon bara gonno haalnoye baba beddu wele kanko joguino boñ ɓalejo Senghor caisse noire Senghor o wi Senghor so tawi dillere heewi ala mbo ami namdade omo yaha omo yiilo e nder galle he o ara e gasogne peeno gasogne huuɗo ko o namdo ɗum miijo mum e hunde kanko Senghor namdimo holno yiir dillere nde leydi dilliɗe o wi dilli kay no jiirɗa ɗum o wi mataw ko ala tan o wi ala haal kal ko miijiɗani haalnam o wi ala e seeɗen ɓe mo kaɓɗen o wi seeɗen ɓe leydi ala en kaɓani i ceerno Touba en mbaddi mum ɗe balɗe ni ceerno Tivaouane en mbaddi mum ni ceerno Seydou Nour Tall on ko babam hay goto en kaɓani o wi ceerno Madou Gounass o on yimɓe on on ko wawi mi andani na kam mbaɗa résultat ka mbiɗa yo deej oto yaltu a dañi caɗele ƴeew jokkudema ko ƴeewa so tawi o so deeƴi gandema ko wawi so deeƴi an jokka golle secondile ceer yimo mi wino ya jooɗo ndeja ya kala to jiɗɗa mi acciri kadi mbi ɗiɗi jiiden ɓe ngari kalete ceerno yiɓo noon man mi yiyano man mbino Senghor joɗɗi kam ɗo na wino yo mbimo o joɗɗina kam ɗo joɗo ko joɗɗita imo imminta kam wona ko joɗɗini kam ɗo de mbiyamo o joɗɗina kam ɗo hay nende wotere amma yiɗde yiide kam de somi ari Dakar so yiɗi min jiiɗa min ji ko ɗum nani kam Dakar nde yehoy Dakar o yiide e Senghor Senghor ne joƴi ha may kadi omo andi ko wuura ko o wima an ka pullo tan ka maccuɗam min komi seeɗa komi kalifa ma hande ari o guerte kala kalduɗa haajuma o wi ko mi on kalifa ma kadi gono ka neɗɗo mawɗo kono min ɗuma on neɗɗo mawɗo saabu an ndetema fof min laamni on o wi mawɓe kaɓata kamoɗo ko mawɗo woto kaɓen mawɓe kaɓata enen kay pamodiren mbasen habde so haali ko haalno ha gasni ceerno jaabimo haalirno haaliri ni eyi an cikkata hon ko eɗen kaɓa an ka Senghor an ka seerere ka maccuɗam tan min kam mi heɓata hay maccuɗam a timma kaɗa heɓede a timma kaɗa heeɓe aɗa hurri tan mi heɓanima hay saha goto ceerno noon wimo Sénégal en ngala doole en ngala ngalu en ngala ngal gandal kono kala to jaaɗen dokkeɗen teddugal gardiniɗen koko rokkien ɗum cikkuɗa ceerno adina mo kaɓata o ko on rokkien ɗum dina mo kaɓatoɗa o ko rokki Sénégal ngal teddugal kadi noon dino o kala mbiɗa haɓa e makko ko kabtotoɗo ko jiiɗa fof ko seeɗa min mi dartata ko mam mi heɓata dama min kono sa mi dino o tan kanko heɓtanto hoore makko
dino arenta ɗum tan dara kisa dino no jogii joomum ko on reen dino muɗum amma bilda nga saɗi in ka an haɓino kam koy sa arti e bilda tan min haɓaki ma heɗaw goto eyo sogo wi tawde ko noon han kadi en beltidi o wiya minen keɓa saka beltiden anta arta beltidata kono min mi heɓani ma saka beltiden sogo ƴetti enveloppe paquet waɗa haalis ha heewi totti ceerno wimo Allah jarama a jarama mi weltima teddugal ruttitaki o hippiti paquet o yittemi biye goto waɗe poste o hippi paquet o wi joni kalɗa mbiɗa min e dentaram fof an ardi min a wi ɗum yo noon waltore miskineɓe ɓam nde ha ɓuuri hedde miskineɓe sabu min dentaram fof ko miskinaɓe min jeeya addi goɓɓe ha kewi nden noon nawwaltore a ɓuuri handude hen komi itti pourtode mi itti hen ujunere pourtode waɗe poste tottirimo halis o so kadi waɗɗa fof ko jiɗɗa emin jogii machine ŋaji emin jogii aawdi emin jogii gayi kala ko jiɗɗa e ndema emin jogii mbi anndan ka ndemowo ko jiɗɗa fof haa min tottuma ndemira kadi ne mbawɗa fof joɓira min ngala heen seɗɗa min ngala haydara ceerni min jaafimi komin rewa komin cohli ndema ko fodde ko min ñaami tan jiiɗamen ne gasani min ɗum min cohlani ko heewi a jarama noon ka moƴƴo hande ka seeɗa kono ka moƴƴo eyi waddani fof ko jiɗɗa o ñimmi ko hunde wotere mbiya la ilaha illallah muhammadun rasulullah Senghor wi mi nani kono wawi jaaba ɗum joni ha miijo hen e wadde ha miijoɗa hen ɓe maynodiri ceerno fokkito ƴetti edde ka makko edde ka makko yo duus ceerno ɓe jeehi ha damal ɗo on wi ceerno ɗo kaɗan mbiɗen hoota ceerno ƴetti ujunere nde rokkimo radiallahu taala anhu on sintingoɗo wuro koye less wibjo on gonɗen yo Allah waɗen less makko ko ɗum waɗi so Allah addi hande en cohli jangete caggal français en cohli hen sabu hande en jogui dispensaire ɗen cohli ɓurɗomo eɗen jogii poste eɗen cohli ɓurɗomo eɗen jogii banque eɗen cohli ɓurɗomo eɗen jogii ndema eɗen cohli ɓurka ka ndema eɗen jogii gaynaka eɗen cohli ɓurka ka gaynaka eɗen jogii fof eɗen cohli ɓurɗum fof noon ko gandal heɓata ete en janngatan ɗum enen janngaten tan ko ɓuurani men ɓolo e sere men garten ndeeƴen so en janngani ɗum woɓɓe janngo ɗum ngaral jooɗo e dow meɗen ne mbaɗna en ɗum alaa sago wadde namdima yo en janngu ko janngete ko ngannden mbawen jokkude golle men e dow no ceerno yiɗirni goɗɗo wawa arde gollana en ko ceerno yiɗi ko no jiɗirɗen ni sabu hayso jomum yiɗi wawa ngati o anda ɗum kono so en janngani koye men en gandani koye men en mbawi joga ɗum janngo e jaam ma en golli no ceerno yiɗirni tawi eɗen keddi e ko jahanɗen ko to tardintaga ga deltintata kadi joni Allah addi aɗa wawi janngude qur'ana aɗa janngoro farayse Allah addi ɗum hankkadi weeɓi woni bone ɓurɗo bonde ko madinajo miijo yo janngui ɓiyam français taw jangginani ɗum qur'ana ɗum ko janfade ceerno ronkata woodi hande e wuuro he kono ye paam koɓe janfiɓe ceerno ne muusi haalde noon ko ɗum gonga na ɓiye jangguineɗo français anda qur'ana haydara anda dine haydara a janfima ceerno Allah ne mbaɗi hama ko janngo so on kawri lahara sabu e nani en noppima ko haali hen ko o saggiti en
o wi neɗɗo jogiiɗo ɓiɗɗo baal janngo Qur'an ƴetta nawa goɗɗo o wini kefere kanko yoni hannde sabu on sahaa kefere laamino leydi ndi yoni hannde goppa Qur'an an ko mbiɗa ka julɗo fof e ɗemgal ma woni sabu a hirnani Qur'an a haydara wona noon amma ɓiye jannga Qur'an gittano to mbiya Qur'an nafata nawamo école yo janngo école so Qur'an nafata an ka kefere ay sabu ay Qur'an nafata hoko nafata kowona Qur'an nafata ɗum kefragal lawgal ceer sikki ala hen ɗum waɗi yima dinnaji fof yo rento on ɗon jarabe heɓde ɗum jooɗa jarabe ha jaram ma ƴettiɗi ɓe nawa ɗum janngo e taw janggata Qur'an ko français ɓolo janggata toon an a naati jarabe mawɗum yo Allah dandu en hen deke en namdi ko gonɗetade wadde ko janguinde Qur'an no janginore hen gande ɗe en namdi no feewi hannde ko enen noon jonta hannde ko en dari hannde enen goni e waddude hen holno mbatten haa ko sohla ko heɓo tako e nder meɗen ɗum ko enen ɗum waɗi ɓuri du sappo hannde no emin minen ɓe ceerno Mamadou Sall en ɓe ceerno Ahmadou Ammar en ɓe ceerno Abdoulaye An en ɓuri du sappo min cipperen ɓe ceerno Habib Moustapha en ɓe nder makko ɓurimo inde Habib Moustapha wiyete yara faki huɓɓan minen fof emin gondi hen emin cippira hen ɗiɗi ɓuri ɗum sappo hannde emin gueta wadde on programme mo ganduɗa ko Madina waɗante ɗum so en jangguiniri noon ma en keɓ Qur'an o so Allah jaaɓi dañoren hen faɗa so cohlaɗo so Allah jaaɓi e tawi ɗum woni ko jota ɗum woni ko yiiɗa ceerno mawɗo wiino ɗemgal ceerno men ceerno Mansour kala ko Madina sohli ma sukaɓe Madina gaddan ɗum Madina sukaɓe Madina o wi kala ko Madina sohli ma sukaɓe gaddan ɗum Madina alhamdulillah ɓe hannde wonko puɗɗen yiide so en jii tuggude tan faade joni mi sikki Abdoulaye ko ɗo ko ɓuuri milliard ko waɗi wuuri heɓe milliard uji ɗiɗi pawɗi o waɗi e wuuro he tuggude tan faade joni en nde hitande wotere presque ko Madinaji holko o wawa wadde e Madina eko Madina sohlata banggue faggudu banggue haalis mo wadde ko heewi de hay so wadde fof mo wadde ko heewi kam sikki ala wadde ko heewi yo Allah yo moƴƴere to banggue gandal alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibnu ko yiru to andu tawɓe kalte toon o haalte o kadi omo jibini omo ɓesni omo tanni omo jigui almuɓe waaɓe ɗon adduɓe no feewi to gandal haala fof wona Madina tan ne kay so yiyama Madina firtani wuuro ngo tan so yiyama Gounass tan ko kala almude ceerno ko Gounass sa tawi ɓe Gabon mbiye Gounass naɓe sa tawi ɓe New York mbiye Gounass naɓe sa tawi ɓe nder Fouta mbiye Gounass naɓe Gounass ko enen fof wona Madina najo tan kala almude ceerno Gounass so tawi hay banggue Qur'an seeɗa rawande hol ƴettinoɗo e nder leydi he fof hol ƴettinoɗo banggue Qur'an jeeɗiɗo ari eyi yo so e nder Sénégal fof no worno eɗen gandi Sénégal no ñawirta so tawi Madinaji wawi suɓede hen hay sinno woni sappo hay so wiya sappo de mbata Madinaji sikki ala ko dowro mi Cheikh Mata cawdiɗo mi yetno Ahmad kañum wonno Madina o won Madina wara o wonno anduɓe ne darte temedere gando ne yiile mi anda anduɓe wi sappo ne jiilte e nder ujunere gando de fuɗɗoɗa par temedere o jeeya e temedere he wiya yo waɗe sappo temedere ɓe sappo cuɓe hen o jeeya e nder sappo he e nde sappo ɓe tata cuɓe hen o jeeya e nder tata he e tata ɓe
ɗiɗo cuɓe hen o jandir o jandir ɗiɗo he ɗiɗo ɓe mbiya moddu mawɗo wiyami yaafimo yono so tawi ɓalejo wawi tade haɗo firti kaymi jeeyi kañum wawi eyyi on taskiri nan toon alhamdulillahi rabbil alamin so woni enen mbiyete janggataɓe en janggani en ganda haydara en mbawi jeeyde en jeeyde ɓuuri dadde ɓuura e nder leydi he foof alhamdulillahi rabbil alamin nde so en janggi deke men nde goni hen hoore yettere Allah no feewi ɗum ɗo fof barkeji Allah barke ceerno en kadi eɗen jii eɗen jiiri guite men kala to gimmanɗen Allah waɗa hen ballal bange fof mo daranɗen sukaɓe men gimmo mbaɗa hen gueɗe ɗe ganduɗa ko jangguɓe ha toowi haralle moɓe mbawi wadde noon kamɓe ta daɓe janggani ɓe mbaɗa ko ɓe mbatta ko yimɓe fof en jiiya kaawe holno keɓirten ɗum haydara barke ceerno e duwa makko sikki ala hen ɗum en jii hen ko heewi tuggude e hooram noon haydara wona jangde wona balla Allah tan e yimɓe ceerno e dowuji muɗum gore men fof ne waɗa en jii kala men dadi wadde hunde yiya ne waɗa he ko waɗi fayida no feewi wona kañum ɗon ɗenen ɓeɗo ceerno he so Allah haaji dow tan gonɗen inchallahu taala ñande comtene haajata no saldowi ñande ne jarda laaceje ɗum waɗi en ñaagui Allah moƴƴere mum yo Allah heddine ɓerde makko eɗen jetti noon no feewi no feewi no feewi ndeɗo darde darnade jamaji ɗo e Madina Gounass darnade duɗe janguirɗe ɗo e Madina Gounass darnade faggudu guila e ndema ha e gaynaka e darnade cellal e gueɗe gueɗe yummaji ɗe saabu ɗon wuuro rewata ɓamto alay sago gandal ngal sakko alay sago faggudu ndu sakko on saaha ko heddi ko fof fawa hen yimɓe mbawi yarde yeeso hankkadi noon so tawi bal wonno bal arti e kamen ene jangguinoɓe so tawi ɓe mbaɗi ha koɓe mbaɗi ko en balli no jangguinirɗen heddi ko enenne eywa ñoroɗen ha tiiɗa pelliten ha qiiga jangguinde ene wayno so mbayla wonno ko enen gon tafoɓe e tawi mbayla ɓuurka tiidde ka ko kan Allah halfini en holɗum tefde hakkillaji ɓe mbi nehɗo moni jibinɗo won tuba goto meɗɗe wiide rokkam ɓiye ko toksel kala ko jiɗɗa o wona mi waɗanmamo ɗum sabu omo andi kanko ko nehowo omo andi holno suka nerte ha lowa e mum ko ganduɗa waɗamo janggo e jaam no jiɗɗa woyeye ni ɗum waɗi nabi sallah sallam wiide hayrukum man taallama al-qur'ana wa allamahu ɓuri moƴƴude moom fof komo ganduɗa jangi qur'ana ha wawi ruttine jangguina qur'ana ne andina qur'ana wona ne jangguina ala ko ne andina qur'ana o fof ɓuri moƴƴude holko waɗi noon waɗi noon an gonɗa koye tafde rende no wurno aɗa waɗa ɓe qur'ani en koɓe qur'ana o so janggama famama diine men foccoto aduna men foccoto sabu fof ko hen eɗen gandi arabe ɓe darno fof neltede arabe fof kenno caggal ɓe jaka e yimɓe limtede o sa arabe firti ko dowrinkoɓe ɓe limitake nden so yimɓe woɓe fawi so limaka ɓe limitake hen ɓe kaltake hen kono ndewaɗo adde qur'ana nden duuɓi cumen jeetati e ɗiɗi tawi pooli guilton ha ɓe jetti maayo ɓalewo ngoɗo ɓe ganduɗa folno pirta haydara e nder yimɓe so mbawi fodde foti nder duuɓi cumen jeetati e ɗiɗi holko ɗum firti koɓe jogui ko ɓuuri fodde fof woni qur'ana so janggama tigui rigui foof nani nder makko ha hande gueɗe kesse ne jiite tawi qur'ana haalde ko ɓooyi wiya ko joni yiita tawi nde ke qur'ana haalde guila ko ɓooyi sabu ɗum joni famato nden famato sabu nde yiyano ko andano ko
hay juɓɓudi to bange koninkagal to bange faggudu to bange cellal to bange juɓɓudi rendo kala ko miijiɗa e nder oɗo Qur'anul Karim ɗum waɗi so gullirama hunde fof ene nder makko señƴi ceerno radiyallahu anhu ceerno mawɗo ko yeru nde fuɗɗotoɗo e Madina nde kala neɗɗo garɗoɗa meccal ko jawat ha jomum yaha so namiccal ngal jangga ɗo ha wawa so baylo ari ma jangguene goɗɗo mbayla ha wawa tafde hunde nde baylo fuɗɗoyade so maho ari ma janggi goɗɗo made ha wawa made hunde nde fuɗɗoyade ni waɗiri kanko ceerno garɗo fof ko meccal joguigal ma jangguene goɗɗo ha wawde fuɗɗoyade ɗum ko yindande men enen ndeke janggen mecce ɗe ha mbawen kadi gollen ko hen jeeya ceerno mawɗo wiyanno so tawi a wajoyade hoore ma gonta ɗaminiɗo sa ɗum ɗewa haalde gonga sa ɗum ɗewa haalde gonga a wawa haalde gonga ma kay gona jonniɗo hoore ma mbawa haalde gonga ɗum waɗi yiɗi enen fof ko en gon heɓanɓe koye men yondiniɓe koye meɗen yo Allah waɗen heɓanɓe koye men yondiniɓe koye meɗen eɗen gadda balɗe no fof ko hen heɓata inchallahu taala nde ñaagui Allah moƴƴere mum e kawdene muɗum alhamdulillah rabbil alamin ɓeɗenen faamu duwati ammar nane o on tan mbiyeten yo Allah jaabo uddir hakkillaji ɗi ɓeyda faamu ɓeyda woni e ko yeyete ko fof Allah jarama aɗa jaggu dia a jarama nde darde ne yoɗi ne labti Allah jarama haji Ablawalla Ndiaye jarama ɗum waɗi fayida no feewi ɓamtare meɗen ɓamtare diwan o fof wona wuuro ngo tan ɓamtare nokku o fof